C'est impossible. Mais bawa pam traade e les services. Waa wonde. E bay pam traade ko bangen dem. Dum so tawi moddi sukabe dan to be ngarti badi kuyre ko retour au bercail. Wonbe be tiagal li dañi ngaluji mumen. France, Amérique kal ko ligida 98% ko ton heddo. Audit banque ngudra ko pre ngara bara do en investir sukabe liggo. Ko don dem pam traade de fudat. Mais ko hetien ko ma projet bayine hande Ousmane Sonko et Basir Diomaye Faye est-ce que mbadi campagne de foot wadi firti et temps 2014 de windetende alay sok oro projet wadi wite ko mise à jour est-ce que be battri le monde rural mi wima be tuara liggade to bangé politique coordination wadak fédération wadak odo zone ko kari wadi ne représente kany odo responsable parce que odo zone mi tuara liggade be badi reconnaître ko neddo goto président goto woni Ousmane Sonko président pastef heddi be fof woni tiagal wada ko wi de ko structuration ko heddi hen ko Sénégal naabe ni baye jogade damaw goto ko sukabe hesbe ngari e laamu sukabe hesbe ngari e laamu expérience o hay so tay joomen gardum impôt et domaine mais tiatal ardade tiatal ardade leydi jida ministre uji badadi e gouvernement Ousmane Sonko hewani rokkunobe hen poste de responsabilité hewani au compte joginobe poste de responsabilité wombe e laamu makko kumbu cimbo ngandi gudde ngandi e dame be ko bara écarte jaltina nafat Sénégal naabe ho ko gedel gotel be kolo dum Ousmane Sonko président Basir Diomaye Faye e be jogi ko sokla ko e net ko sokla ko e aade to bangi diine à chaque fois so teybe kali e be battor hen Allah e battor hen godjaaji miskinebe manda sa fami so Allah wallibe non so Allah wallibe be jeewi hakkun mabbe ko kala ko to bangi Allah parce que à chaque fois ari yey mabbe diine so tawi Allah wali o don bangi e be bayi par A ou par B yeliyaade copreje wadde kala peje ngam no bawti Senegal ngam ha han kadi horade Senegal naabe jogino faade mabbe be ba han kadi mo yottudum so tawi dum non ala vraiment hande kam Senegal gondo ala sago liggey mawdo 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 wade dum namde de ko non tigi donc kebe en kalate dalle de ndewani lawul en majjani kam lewru wawa mayde taw non ala ala tan ko wawi halede hen donc indi chavirement pirogo woni laadi didi kanji njuwi tuntu sara Mauritanie taw non hen temede mbasi hen pitali mumen hollitama wonde non chapande jeegomo e nayobe fof ko gudiri be e njeya tun kadi to janke maha taw non hollitama wonde on don zone ko buri ko ton hewde hewbe mabbe kay ko aynabe non ne kadi ko remobe e ko be kuliti ko wonde non dum don wawa nangude sukabe dum addanim hewbe mabbe mbadi préféré wadde dalle de ndewani lawul ngam be bawoya gollo yaade ngam be bawo dande e siftinde kadi president wala ni biyan Macky Sall anko hebino wadde duwaw nyande aljuma holno jiirda dum Ablaye Moussa Kébé e avant tout ko donadebe donadebe kadi e munnudebe dum fof holko addar dum cause principale ko dogde basal basal dogde basal e leydi mum baada wonde fof ndoga basal jaha arjewya avenir meilleur ko dum ngalu ngu jewoytangu wala golede jewoytade a waaw dum wadde do golede jewoytade a waaw dum wadde do wala so tawi a yihi a waawa jangude ha jakka kayitaji Daly njaha tiagal leydi be dokuma responsabilité mawdo a travers e diplôme mo ndanja e der Afrique Daly yimbe yo jeru balar ko bim a waawa jangado ha jakka kayit njaha ton e leydi France wala Amérique e diplôme ndanja e der Afrique e système éducatif mudum no way o don diplôme na e der bureauji goni ton jogoda ko wi de ko responsabilité mawdo der waawonde ko ndanguda do ene ko arrange maîtrise ma arrange bac ma arrange licence ma njaha mbada immigration clandestine njaha so tawi yihi ngoda kay ko suudade ngona SDF sans abri ada suudo koni kom de tawno ala kayit ada jew ko ngurda sa wiyama ar hesnam ko le no hudo mi yomma a jabat wona informel informel a jabata sa ma ja ke foida njeya
do ya malik jaha ben brak ayat yimbe jogo waftu adon woni waftu toran ko biar sartu eyi jogo kumbuji mu men njah e beeri de kessa hudo alla ne andi natte e der ville ngara jomen baali en nekhbe ndotoda chama dum do en no yarno sam temedere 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 ariye ha gas won ko ndanja yahobbe e be joyi kalis wiam pourquoi sa wawi liggade ha rendi 400000 500000 ey njoba lana risqué adi kalis wala la kalis adi joki adi joyi kalis woni ko biimani ko ko wadde espérer avenir goddo sabi be dogi di don leydi ngam ya ton dartoydi ko wede ko avenir goddo so tawi senegal najo wala leydel tubakiri e be bada recruter neddo karallo alay sanko kollitabe des preuves ha par ma njaha a travers des concours be jima ma njaha des similaires be jima be bi an experience mo jogi dawo senegal leydi ma wa yob dem dum woni ko wede ko fuite wada elite be ngittuma ton be njomma ko leydi ma wa yob dem wona ton fuite de cerveau njaafu don fuite de cerveau be njogoma mais njanga do ina ha bara njaato biya ka damino responsabilité mo wonde e der bureau wa wonde ko di hen est ce que lam ngou ina jogi nibe fere président Bassir Diomaye Faye woy do ina ko wede ko dum ina programme pour l'insertion des jeunes manda holdo ngam be keddo do so be keddi do holko be liggoto e xeyi ndaw yi aussi e xeyi ndaw yi est ce que gesse de larbam est ce que kadi handi avec la complicité complexe mo